ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulumaji dembe ndulumaji funeɓe ɓokki sabbundu carngale cibeje ko on waktu yoni ha to nabbaji kame cubalela ene jeeya e gardidi kabruji men jonde balɗe ɗiɗi jonde nden ka e kisala nde windere ardiɗo ɗum mawɗo leydi Sénégal Macky Sall toon to jamñaƴe to leydi Mauritanie jonde hanki G5 Sahel to lamorgo leydi Mauritanie yidde hoorejo leydi Mauritanie ko boñ windere nde wawata ɗoftude ɓen janggoɓe tenti ko fate banggue ni heddi kame jangde rewɓe e nder Saheliyo to leydi Mali sunare balɗe tati caggal jango musgu wangu toon to Bandiagara ma en ketto musidɗo meɗen Agibou Oumar Abou Yela to leydi Gambie jencudi yalti oɗo saaha teskama Adama Barrow kam woni yeeso ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba to Guinée Conakry nokku biyeteɗo dokko ko ɓundu kanŋe mabbi toon ene tawidira sigri yimɓe tatto yimɓe nayo mbasi hen pittaɗo men hen tato jeeya ko toon to Burkina goɗɗo jeeya ko toon to Mali kabruji men manawena toon to Côte d'Ivoire Burkina Faso Ghana ha fayma to Niger Togo Cameroun kame Birmanie ha fayma to Inde musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe amde jeegoma bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo kabruji men ɗem ngala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Seydou Abouba no mbirunɗen en gardidi kabruji men mawɗo leydi Sénégal Macky Sall ɗowi subaka hande o jonde balɗe ɗiɗi taw ganduɗa ko furum ko fate banggue nden ka e kisala taw koye windere nde kala lamɓe yonɓe ha tente lamɗo leydi Niger kame yogay jagorɗe e nelaɓe kala tawtorama subaka hande o toon to jamñaƴo gam uddidde yewtere ko fate banggue nden ka toɓɓere adide ko ñaw coronavirus kam e oɗo saaha nden ka timmuka watte ken ha moni kala wawa rentade ndeɗo henna jonde noon watti jonde jeeɗiɓire taw ko jonde nden ka e kisala Afrique kam e windere nde kala kabruji men ma en jaa ha toon to Wourossogui jehen ha toon kene foto wonde kilométre uji ɗiɗi hakkude Wourossogui e nokku biyeteɗo Doppere taw kadi ganduɗa ko leegal e jeegala e nder Wourossogui président suudu men Abdourahmani Karo kiri toon jama payidinɗo no fewi taw kadi o rewni ɗum koye dow inde Djiby Ba mo belel jeeri mo ganduɗa darde mum ko mahde galleji e nokkuji payidinɗi kala oɗon jama noon gasi ha laaɓi e caggal nde jama o uddita ñande aset jewtuɗo hen ma en ketto hen taw koye cimtol janka gummima bangyo bangam tawtorede gudditgol jama mo ganduɗa saabi ɗum ko Abdourahmane Ka ɓurɗo andirede Gaƴel suka e mawɗo yanti e hoɓɓe immiɓe e diwanuji ɗi foof yanti kadi e seremɓe ɓe garino gam tawtorede e o ñalawma moƴƴo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. min gonɗo ko e leegal biyetegal Doppere addi min ga ko sababuji kewɗi gonɗo sababu o noon ɓurɗo ɓadade min kala ko Djiby Ba e tawtorede dendagal amen meɓe Wourossogui biyeteɗo Alaji Gadjel Ka ñalawma hande o ala kohowo Wourossogui naajo mo arani ɗo dendagal seremɓe Wourossogui foof gari ɗo henna mawninde oɗo ñalawma e mawninde suudu Allah ndu e wadde ko weliɗe wonde kanko Alaji Djiby o waɗi ko weliɗe waɗandeɓe suudu Allah julɗo so waɗanama suudu Allah hankkadi ko ɗon haadata biyeteɗo Alaji Gadjel Ka ñalawma hande o ala kohowo Wourossogui naajo mo arani ɗo dendagal seremɓe Wourossogui foof gari ɗo henna mawninde oɗo ñalawma e mawninde suudu Allah ndu e wadde ko weliɗe wonde kanko Alaji Djiby o waɗi ko weliɗe waɗandeɓe suudu Allah julɗo so waɗanama suudu Allah hankkadi ko ɗon haadata ngal potital mo diine l'islam immini wonani beelamo rendo ngo foof. Ceerno Amadou Allah jarama ko mbaɗɗa ko ko hunde mawde lomtade wuuro ngo foof e dow konngol wuuro ngo foof kadi haalama yooɗi feewi caggal yettude Allah e naaɗo sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen
en jetti kadi badda sababu ha dum do wada hot docteur Abdourahmane Ka bur andade gajil ka dum do kadi ko julbe tan jeeyi hay goto jeeya ono fo do gandum jama e juma kalto wada ko julbe jeeyi ono fo no nyaaga yon do docteur Abdourahmane Ka de Allah karama cellal caggal nde tisbar juula ha haljita imameɓe ɓe e seremɓe ɓe mbaɗi duwaw faade e rendo ngo tawi joom sababu o yejjitaka hande mi weltima no fewi ɓuurtoginaɓe wadde délégation tan directement ara ɗo o juma te ɗum nde ganduɗa to mbo donimi ganduɗa hoorema miñamo seydi ba yo Allah junnu gurdam ma kanko dedel ka kadi ko yo Allah junnu balɗe makko ko mbiwon bambar suudu men SAS ha jibini oɗo juma hande walla jama aljuma garowo juma o ɗo udditta hande duwama kono ko juma wona jama ene heeɓe yo Allah hokkuma cellal président Gadjel suudu men SAS ko neɗɗo mantiniɗo e nder leydi he omo yaari diine religion omo yaari aada men e cosaaɓe woni culture omo yaadi e développement woni ɓamtare yimɓe holɓe e ngal leegal beltima no feewi saabu nden ɓe juulatno koye caali mo ala no clôture hande noon gorko ɓoyɗo wadde ko wayni woni docteur Abdourahmane Ka waɗani ko diine kono kadi waɗani ko hoore mum hay sinno o rewni koye Djiby Ba toon to doppere tawi e nder Wourossogui sen jeewi toon to Wourossogui paɗen ko toon to Bafa Boya eɗen Bafa Boya to eɗen gandi toon suka kene fotto wonde nogas e joyo taw ko ɓe nangganoɓe ene dumbani tuuma ko fate banggue wargoji kene wona 14 ɓen tenoynoɓe wonno ko 6 janvier hitande ujunnaji 2017 guila nden koɓe dumbaɓe ha ɗo ɓe cuwata o ñawede jinna mabɓe noon subaka hande o darima to yeeso suudu ñawal nde Ziguinchor ngam wullitade guila tan suka mabɓe nanga ha ɗo ala kala ko haala hen kamɓene ɓe natani gueddere ɓe ñamata ɓe jarata so wona ɓe ñaawe ko ɓuuri yawde bowal ngal kapskirin oɗo saaha wonti bowal international ngal windere kala sa hocci lanama ndiwo aɗa wawi juriyade toon kono kadi ɓuuri teskede toon ko ɓen wiyteɓe tourisme en wawɓe yillade toon ngam yebde nokku o e darde nokku o e ngarɗugol mum kala ko fati banggue jagorɗo ko fati e banggue jagorɗo yagara mo weeyo woni Aliou Sarr ne wonde DG Doudou Ka gardiɗo bowal laaɗidi woje ngal Ziguinchor kamɓe kala ɓe tawtorama toon ñalawma noon ko ñalawma hanki ali ɗo wanno toon to kap screen Benno Bokk Yakar hanki kikiɗe waɗi meeting mum mawɗo no feewi ngam joƴƴinde Abdoulaye Diouf Sarr wonande mbiri mabɓe oɗo saaha moɓe gembi ngam yidde tettude wuuro Dakar arda ɗum to banggue maire kene foto wonde 19 to ganduɗa ko ɓen ƴamoɓe 19 commune taweteɗo e nder Dakar kamɓe kala goto kala hanki joƴƴinama kamɓe kala noon yiddeɓe ko 23 lewru janvier hitande ujunnaji 2022 kamɓe kala nde ɓe tettata wuuro Dakar arta e juuɗe mabɓe maître Alhaji Diouf hanki yaltini konngudi mum golɗi jew faade Ousmane Sonko holliti neɗɗo mo timmani neɗɗo mo darde mum fewani wawata ardade leydi wawata ardade ni commune ala ko haali kam wa wondini hay jom wuro o holliti one hoore mum wona neɗɗo keptinaɗo hayto nokku Ziguinchor hoore mum andaka toon hay goto anda ɗum so wona tan ene molto caggal fitinaji ko wona ɗum ko suuti konngudi makko jaaƴƴi goɗɗi no feewi ngam ɓakkude ɗum e oɗon biyeteɗo Ousmane Sonko trafic ko fate banggue divise haalisaji Mauritaniaɓe ɗiɗo mbiyama teb hakkude Dakar kame Nouakchott ɗum ko caggal ñande aljuma kikile nde ɓe jano ha toon to bowal laaɗi diwoje ngal AIBD ɓe jeeyaɓe jettoyi toon to sal mo embarquement ko toon tigui ɓe mbawi nanguede e nder bagage mabɓe aɓe mofti toon kene foto wonde milliard uji 2 e koppereje franc CFA kono ɗo saaha joofa piɗeli ko duwoñeɓe hinde faggude taweteɓe toon to bowal aɗi diwoje caggal nde ɓe ɓenni ɗon ɓen jiyani ɗeɗon koppereje ko gendarme aɓe mbawi tigui wadde mabɓe losko ha mbawi fawde juuɗe mabɓe oɗo saaha haaliss one tawe e juuɗe ɓen gendarme aɓe kono kadi loskoji ene jokki e mabɓe ha joni garten ko fati banggue oɗo hen grève to ganduɗa ko bannoɗo balɗe 3 e nder leydi Sénégal ha grève o muusi no feewi grève gasɗo ñande aljuma jamma nde teskama ko fati banggue ɓeydugol coggoji ha tenti noon toon to Dior faaɓe toon ha toon to Kasba ha fayma to unité 7 kala gullitima wonno passo ko 3 mbuɗo ɗo saabi ɓeydi hen
buuɗi sappo yeehi ha yettima buuɗi capannayyi kamɓe ɓen dognoɓe kalandoji kamɓe taxiji ɓe kolliti saga guere fo dognoɓe saretaji tawi taw ɓen ɗi ƴettiranno neɗɗo goto kala ko buuɗi capanɗe nayyi kamɓene oɗo saaha ko ɗum woni koɓe mbaɗata toon jeheten ko toon to Daara Jolofa buuseɓe taweteɓe toon gara ngala mawɗo leydi Sénégal ɓe kolliti kamɓene aɓe jeeya e ñalawma gaynaka kono kadi ɓe kolliti daabeji ɗe ene ceeri no fewi kono ala ne mbaɗata so wona tan nanggade hen suuti konngudi mum ko biyeteɗo a Bachir goto e buuseɓe taweteɓe to jeere a Daara Jolofa. alhamdulillah ko yettere Allah ɗum fof ko jiiɗa an ko gurdam amen e gurno jomiraɗo rokki amen ɗum Macky Sall kam e jeydu tew fof ko commerçant haysi avant ko amen min jeeyat tew mais c'est très important par ce que minen élevage original élevage min jogui par ce que ladde amen hina yaaji hina mawni jawdi amen karat mais tellement jawdi noon hina sadi aussi je vente 1 kilo viande de 3000 francs avec ça aussi coora nagge 80 kilos 300 000 wala 325 000 an jaha perte bétoir 50 000 francs wala 35 000 francs mais ko métier ma c'est que wani ɗum a ñamata mami heɓɗo maɗa wonma poña rap mi lappuma lay walla jaji mi lappi jawdi ma mais ala probléme donc ñamowo bénéfice ñamata perte si poñ bénéfice aɗi ko perduɗa yoɓ ɗum jomum gonɗon gongol joɗgol je vous remercie très bien mon frère mon ami e o gadjal guiɗam seelam mawnam neɗɗam neɗɗo moƴƴo neɗɗo labɗo reedu gadjal ko neɗɗo moƴƴo guijam par ce que jo feela Abdou Diouf nda arat ɗo nden kami korko da Abdou Diouf arat ɗo boyi joɓe âge de 30 ans ɓe mbari kam ɓe mbiɗi toon ɓe teddu kam toon 45 moutons ɓe mbi kam Abdou Diouf arat ɗo foof ko pour tranga Abdou Diouf ɓen mbari nayyi 5 moutons 45 moutons galle gadjal dow premier 3 deuxiéme étage kitsumidi ligguimidi toon sensible gardien ɓe daari defanowo Abdou Diouf daari cuisinier mum o hina daari wiwam ko liggoɗa ko hina yooɗi hina waɗi silvissé mi weltima par ce que gadjal ko neɗɗo moƴƴo ko seelam ko guijam mais donc min jooɗani ko heewi mais mi yii ko waɗe leydi he Daara hina waldo julɓe e missiŋeɓe min noon vraiment ko neɗɗam ko seelam par ce que hina jogui hedde sara gallam mi yii hinde fon fawi yimɓe ɓe ngala kaabi semence mais chaque fin de mois jo peeɓa hinde ɗumen yoɓ ɗum tan ko weltare aussi semaine o par ce que wiyano ɓe mbaɗa agresseur walla ɓe gujjoyi walla ɓe dawma ɓe pus portable ma walla ɓe lappuma ɓe loppi jawdi ma mais c'est très important sabi ɗum siki min jettima ha toon 45 personnes wala 30 personnes gadja ɗi ɗum hinde o yoɓe lewre nder poche mum mais c'est très important c'est nder lesdi amen quoi jagorɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal no wowi wadde e kala subaka so hollirde oɗo hen boros mo coronavirus ɗo yarata e nder leydi Sénégal o holliti 1,360 jeeɗiɗi neɗɗo woni ƴewdaɓe yimɓe jeeɗiɗo tawa ne jogui oɗo hen boros yimɓe nayo keeɓi cellal mumen neɗɗo goto ne tampi koma wallite e fofandu kene wona 37 neɗɗo oɗo saaha ene keeɓa safara mum e cuuɗi cafrirɗi sen wi to leydi Sénégal to Mauritanie teskama ɓeydogol ko fate banggue coggu prix taw ko luguimaji ko wayno tomate carotte poivron oɗo saaha teskama ɓeydogol mum e jeereji leydi Mauritanie so tawi ko kilo tomate oɗo saaha ɓe koliti wonno ko 300 ɗugoya kiɗɗo oɗo saaha yeehi ha yettima 400 mbuɗo so tawi noon ko kilo poivron wonno ko 500 oɗo saaha yeehi ha yettoyima 600 so tawi noon ko carotte ɗo wonno 300 o saaha yeehi ha yettoyima 600 hewɓe noon yilliɓe nder ɗiɗon jeereji kala ɓe kolliti oɗo saaha ko fate banggue luggim ne seeri ha ɓurti jagorɗo kotki mo leydi Mauritanie udditi bâtiment ngarɗuɗo no fewi toon to nokku ɓiire Agjusta taw ganduɗa ko conseil régional taw ko nokku public ɓurɗo kadi wawde ngarɗinde wuuro ngo wiidemo noon mawɗo leydi Mauritanie yidde mum ko guure mawɗe ɗe kala nde battete haqqillaji ha ɓuura jogade mbadi ngarɗude no fewi kala kam ko fate banggue batuji ha e gueɗɗe kala taw jomumen ene jogui ɗo kawrata taw wona ene langa won e nokkuji goɗɗi hoorejo leydi Mauritanie Ghazouani jonde mabɓe hanki taw ko jonde G5 Sahel kami Sahel yo e hoore mum e wondude banque mondiale ɗum noon yiddeɓe o saaha ko banque mondiale nde wawata ɗoftude leyɗele Sahel ha tenti ko fate banggue jangde nden jonde noon ko jonde yurnitade jangde e moƴƴinde neɗɗagu neɗɗo ko fate banggue rendo ha tenti to banggue needi
taw kadi nedi ndi yadata koye jangde kono kadi ɓe ƴetti toon toɓɓe tati ɗen toɓɓe tati ko 12 de sukaɓe rewɓe ha jangde mumen woɗɗoya toɓɓere heddinde ko fulɓe mbiyata ko ɓakke mahete ko gila ko kecce sukaɓe dokke éducation de base gila goni tokosɓe ko wona ɗum ko nde moni kala wawata windude nde tawno neɗɗo jooɗa tan ha mawna ala ko wawi windude haydara wawi tan ko haalde ala kala ko wawi ƴettude bika walla ni goɗɗum winda haydara ɗum yonatto ala moni kala yo waw yiide yeeso mum no fotiri kala ɗen toɓɓe tati ɓe dañi sudde ɗum hanki toon to Nouakchott taw ko jonde ko fati e banggue Sahel e hoore muɗum jagorɗo jeygumo leydi Mauritanie gila tan 29 lewru novembre ne taweteno toon to nokku biyeɗa avinon tawne tawi nder autorise e hoore muɗum jonde ko fate banggue yurnitade leyɗele ɓeena hettuɓe ko fate banggue yoga e ndema ha tenti liggotoɓe ko fate banggue fruit kam yoga e gueɗe nde wawata waɗirede ha gueɗe men mbawa fewnitede ha tenti produit ji goɗɗi kala mbawa moƴƴitinede ha ɗin produit ji mbawa yeeyede walla mbawa duumade ko juuti kanko jaagoɗo no o holliti Fahmamuya kam e beelema mo artiri e nder leydi Mauritanie kikiɗe hanki ale ɗo faade e laamu leydi Mauritanie oɗo hen suka garɗunoɗo gandala tene kadi ko professeur benaɗo Cheikh Alhassan Albambari kam wasi fittadu mum taw kadi ko cikko kolaɗo kuɓala ko fate banggue centre Nouakchott Mauritanie ko fate banggue witto andude jikku neɗɗo kame neɗɗago taw kadi ganduɗa ko professeur keptinoɗo kam waɗi accident kene foto wonde 25 kilométre roso wasi fitta ɗum taw fano ko toon to wuuro kay hayɗi gouvernement mo Algérie ɓe jetti pellitala ɓurgal yawde gam mahde postoji ɗiɗi ɗin postoji ɗiɗi noon ko keerol hakkude leydi Algérie kame leydi Mauritanie tono ko ɓiire Tindova ko ɓuuri yawde e wiide biteɗo Youssoufa Mahiyo o holliti kene wonanno lebbi 24 maɓe mbattu ɗum lebbi 12 beele gon mahango ɓuura wawde yawde gasde taw kadi ganduɗa ngol on keerol ngo wawa tigui duumade e nder ñalawma kame jamma ko mbiyata 24 heures sur 24 kala taw otoji ene mbawa rewde ɗona to Nouadhibou police holliti fawi juuɗe mum ton to kaggulade taw kadi mo Nouadhibou taw wonno e oɗon bateau ko ɓeen hoɓɓe arɓe leydi ndi maɓe gonno gasi ɗiɗo migrant arɓe leydi ndi taw kadi ɓe natir leydi ndi kono fewani aɓe gollo e oɗon bateau taw kadi golle ɗe ɓe ngala yamirore yoɓe gollu hen kamɓe kala ɓe nawtama ha keeri leyɗele mabɓe wi en ɗam walla koreji gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wuld Abdelaziz koreji makko kolliti suuduɗo dumbaɗo kene foto wonde caméra ji 4 nanɗon joƴina e nder suudu makko kala ko wawi wadde hayso ŋañi hoore makko yimɓe kala ene laaramo ɓen tambiɓe nden kay kisal ɓe kolliti noon ɗum ɗo henna wonani e potal ni démocratie tene kadi ɓe gullitima ɗeɗon caɗele sen giwi to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali kabruji men ma en bismo musidɗo meɗen abonoma Agibou Oumar Abou Yelso toon to leydi Mali jafoɗon Agibou Oumar Abou Yela jaam ñalle maɗa. jam ñalle ma Sar Abdoulaye Sar jam ñalle moon hettiyankoɓe a yaw haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kabruji men e nder leydi Mali e ñalawma hanki onon gouvernement leydi ndi waɗino communiqué mum ko fati e gunɗon jangu bannogu tigui e nder diwan Bandiagara e ñalawma aljuma 3 lewru bowte hitande ujunnaji 2021 gunɗon jangu noon taw saabi ɗum tigui ko worɓe jogitiɓe ha teddiɓe alhaali mumen noon dañaka andede ko ɓenɗon worɓe tigui mbawno tigui faddade werla taw wonno e werla he noon ko yimɓe julankoɓe yahannoɓe luumo caggal kay nde ɓe paddi werla o ɓe guddite makko kure cundi ɓe jooɓi tigui fittandu dognannoɗo werla o caggal kay nde ɓe jooɓi fittandu on ɗon ɓe mbawi tigui dartinde werla o caggal ɗum ɓe kirɓi baafe ɗe ɓe mbawi tigui huɓɓude werla o e gunɗon jangu noon fodde 3 e neɗɗo goto ko ɓen mbasi hen pittali mumen fodde yimɓe 17 woɓɓe ɓen ɗon gañi holno tigui no hollitiri communiqué e gouvernement leydi ndi holno hollitiri tigui communiqué gouvernement leydi ndi gunɗon jangu noon ngo waɗi tigui koye nder falde Bandiagara ser wuuro wiyetengo Songo noon ina tawe tigui e dow lawol RN15 noon woni lawol jokkodirwol wuuro Bandiagara kañum e wuuro Sévaré
e ñalawma hande o noon ɓe kollitino wonde ɓen ɗon tawteɓe e nder on ɗon diwan bo Bandiagara ɓe kollitino wonde maɓe pinir tigui filñitare nde désobéissance civile ha joni kabaruji men e nder leydi Mali diɗɗal biyetegal force vive de la région de Bandiagara ko ngal ɗon diɗɗal tigui waɗi communiqué gam hollude wonde e ñalawma hande o noon maɓe juɓɓin filñitare nde ɓe guinniri désobéissance civile taw yamir ɗum tigui ko kuulal leydi ndi ngal tonggode temedere nogas e go'o cosogal tigui e lewru colte walla mbiyana février hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi e nder nden ɗon filñitare nde ɓe juɓɓinta tigui ɓeɓe kolliti wonde ma gollorɗe laamuyankoje ɗe kala mbaw tigui uddede e nder diwan bo Bandiagara ha heddi noon gollorɗe kalfinade ko fate cellal aade kañum e kalfinade ko fate e jeygu woni tigui commerce kañum e kalfinade ko fate transport woni yaha garta e nder leydi ndi ko ɗen ɗon gollorɗe tan goni ɗe guddata e ñalawma hande o noon kono caggal ɗum noon ɓe kolti wonde gollorɗe laamuyankoje keddiɗe ɗe kala ma mbaw uddede e gam noon wawde tigui yuɓɓindeɓe e nden ɗon filñitare nde ɓe guinniri désobéissance civile e mbadi noon hollude suno mabɓe e gunɗon jangu mbaɗgu tigui e nder diwan Bandiagara tawngo waɗi tigo ñalawma aljuma ɓennuɗo oɗo tati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e go'o ha joni kabaruji men e nder leydi Mali e ñalawma heccanki o noon hoorejo laamu hakkude leydi ndi colonel Assimi Goïta o waɗino tigui communiqué gam hollude wonde ma sunare gendire yuɓɓine hakke balɗe tati e kuuɓal wertalo leydi ndi kala ɗum noon tuggi ko ñalawma hanki o joyi lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e go'o gam hollude suno e ɗen ɗon mayɗele baɗɗe tigui e gunɗon jangu mbaɗgu wuuro Songo e nder diwan bo Bandiagara kawruji men e nder leydi Mali gardiɗo jagorɗe leydi ndi Choguel Kokala Maïga o wawino tigui notade e batu sommet taw ko batu kumudirngu tigui leyɗele jeeyaɗe e gomu G5 Sahel nguɓe juɓɓinta hakkude mabɓe banque mondial ko fate e yuynitade ngakkede jangde e nder diwan Sahel taw saabi gunɗon batu noon ko bayinago ngo nteɗo deftere witende livre blanc ko fate e witto kañum e rewindo e yuynitade caɗele joytiɗe e jangde e nder diwan Sahel e wawde ƴettande ɗumen safaruji ko adi hitande 2030 ɗum noon ko gam haɓade ngakkede ƴellitare jangde e nder diwan Sahel e wawde ɓeydude tigui wanjo tigui budget ji toɗɗiɗi tigui ɓamtare aade gunɗon batu noon ina rendini tigui gardiɗo jagorɗe leydi Mali kañum e hoorejo leydi Mauritanie hoorejo leydi Burkina Faso kañum e leydi Niger kañum e yoga tigui e arɓe inde hoorejo leydi Tchad ha joni kabaruji men e nder leydi Mali tribunal mo commune 4 ina waɗi tigui noddandu mum faade Oumar Mariko noon ko dawriyanke leydi ndi gardiɗo tigui landa mbite ka Sadi taw noon saabi noddandu makko to tribunal mo commune 4 e nden ko nden ɗon haalande nde watno tigui e fewde Choguel Kokala Maïga taw ko gardiɗo jagorɗe leydi ndi e nder nden ɗon haalande noon ewo haali hen konngudi kantoriɗɗi no feewi holno hollitiri noon jayde leydi ndi o noddama tigui to gendarmerie mo commune 4 gam wawde notade e wawde rokkude dalillaji e ɗiɗon konngudi ɗi o wukkiti tigui faade gardiɗo jagorɗe leydi ndi Choguel Kokala Maïga caggal ɗum noon Bouba Fane ko on tigui wiya teɓ e ñalawma hanki o noon o jagga tigui koto galle makko to wiyete 500 logement taw noon ko activiste dillowo tigui e dawrugol leydi ndi caggal kay nde o jagga tigui o nawa tigui koto camp 1 mbo Bamako ha joni noon en cuwa tigui wawde andude holko saabi jaggugol makko kanko Bouba Fane ɗum noon ko Aguibou Oumar Abouyel gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Aguibou Oumar Abouyel a yahat to gawinane ñebbe nantana ha heewa mbawa hebde hen gueɗal ma nde tawno sosoɓe
nantona pecca ñebbe mumena sen giwi to leydi Mali paadena ko ton to leydi Gambi gassi ha laaɓi ko fate ɗiɗo hen sumgoji cattal tambingal ko fate sumgoji kikiɗe hankoɓe kolliri jencude ndi oɗo saaha ari yeeso ko Adama Barrow ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba mo Capital FM. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe Weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o tan ko addan ɗon jencude sumgoji baɗannode ɗo e lefol polodirde lefol laamu ɗo e leydi meɗen te Gambie fodde landaji jeegom poɗodiranno tigui ɗo hen ene wayno noon Allah rokki arara o walla tigui jencude ndi ko hoorejo leydi président Adama Barrow ene wayno kanko président Adama Barrow heeɓi fodde ujunnaje temen nayyi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi e temedde joyyi e sappo e jeenayyi kartal e nder temedere kala ko capanɗe joyyi e tati piccal ɗiɗi Ousseynou Dabo mo UDP kanum ne heeɓi ujunnaje temedde ɗiɗi e capantati e jeetati e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e tati kankone e nder temedere kala nogas e jeeɗiɗi piccal jeeɗiɗi weddinimo GDC mo Mama Kandé heeɓi temedere ujunere e joyyi e temedde jeenayyi e ɗiɗi kartal e nder temedere kala ko sappo e ɗiɗi piccal tati woni ko weddinimo PDOAS mo Khalifa Babacar Sall kanum ne heeɓi capantati e ɗiɗi ujunere e temennayyi capantati e joyyi nder temedere kala tati piccal jeetati Abdoulaye Jammeh mo NUP ene wayno kanum ne heeɓi ujunnaje jeetati e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi ɗiɗi kartal e nder temedere kala ko neɗɗo goto weddinimo hen Issa Mbaye Fall ko independent candidate kanko ene wayno heeɓi weddanademo sappo e jeeɗiɗi ujunere neɗɗo ene wonde temedde ɗiɗi yimɓe jeegomo kanko e nder temedere ko ɗiɗi piccal ndiga weddinimo ene wayno jencude ndi ko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow ƴetti ɗum ene wayno noon kanko président Adama Barrow o erima ɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe ɓe nde ɓe mbawata arde ɓe mbadda junggo e fandoɓe liggo leydi ndi nde tawno ko ligguey tan nawrata leydi yeeso e yeeso ujunnaji yimɓe noon to Makatino Square ene ɓatti galle lamorɗo kono noon mbiyen tan waktuji joyyi kikiɗe hanki e GDC Mama Kandé Issa Mbaye Fall independent candidate e Ousseynou Dabo ɓe ndendino galle Ousseynou Dabo gam tan wiide ne waɗa contesté e ɗiɗo sumgoji baɗaɗi e ɗo henete nder leydi meɗen te Gambie kono tan de AIC holliri tan de hankkatini ƴetti ararayo ko hoorejo leydi ndi e président Adama Barrow ɗum noon wonani beelam dendagal ujunnaji yimɓe rentunoɓe ɗo e Makatino Square. koddenen Abouba ngam Weltare TV ɗo e sere koddanene Abouba to leydi Gambie ɗiɗo hen sumgoji ɓenni e jaame cellal kisal ala kareli ala dukoli ala haydara ɗum noon ko yettude Allah ɗe mbiya tan jayde Weltare TV ne wiya Adama Barrow président yo jogoro jaam nonne kadi landaji keddiɗi kala nde ndentata kamɓe kala ɓe ɓeyda ɓamtude leydi Gambie sen wi to Gambie koto Guinée gila Alpha Condé folla e lefol laamu taw follimo ko catal CNRD gila nden selludelen Diallo wonani joɗiɗo ɗum ko caggal nde Alpha Condé hannomo yaltude leydi ndi gila laamu kesu militaire joɗi gila nden omona tan a bisme yoga e jokli nokkuji kala wo bismama to leydi Sénégal Dakar jonde wattude jonde jeeɗiɓire ko fate banggue forum international nden ka e kissala ñande jeegoma e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗena momtugola mabbugola jafudana mabbugola taw ganduɗa ko nokku bireɗo dokko ne tawi nder sigiri mabbugol toon ɓundu kanŋe nayo mbasi hen pittali mumen hen tato jeeya ko toon to Burkina Faso e goto jeeya ko toon to leydi Mali waɗi hen noon gañiɓe ɗum ko caggal nde ɓe jiilotono kanŋe gasɗe noon nde mbaɗi luroje ko nden woni nde leydi mabɓe kono yawaka tigui tinede nde tina caggal nde asta tawa tigui koɓe mbasi pittali mabɓe tinama ɓeydogol mburu e nder leydi Guinée ha tenti noon e Conakry ɗum ko caggal nde sac mo 50 kilo ko fate banggue farine watti yeyede kene wona 340 000 taw ko franc guinéen temedde tati ujunnaje nayyi taw ko mbuɗu franc guinéen loccol mburu ɗo saaha teska maya ha ujunnaje nayyi walla ujunnaje nayyi e temedde joyyi taw koye franc guinéen finoɓe to Conakry e koye mumen oɗo saaha kolliti koye mumen nana tan ɓeydo musde caggal ɓeydogol
oɗo henna mburu ɓen fiyoɓe mburu kañumen ne kolliti koye mumen ne Moussa caggal ɓeyde gola wonande farine e nder leydi ndi yidde laamu leydi Côte d'Ivoire ko dirguidde kuɓeje kewɗe taw ganduɗa ko tawde R+3 mahade taw alda e yamirore jeeyi sababu jagorɗo ko fate banggue kotki mahango waɗi jillu moma toon to nokku biyeteɗo Divon nokku biyeteɗo Divon e tawe e nder Abidjan taw koye commenci e hoore muma ɗum nan ko yiddemo derguidde toon kuɓeje joni e fewi kono taweteɓe toon hewɓe hen kolliti hen metti mumen mbusata ɗon kono wayadi koye police kam e maire a nokku o to Burkina Faso caggal jangoji bannoɗi toon to innata e janguji goɗɗi kala hoore jolidi ndi fiɓi waylude sawru mbaggu ɗum ko caggal nde o wayli ko fate banggue yoga e gendarme ɓe poste oji ɗeɗo balɗe noon o wayli 3 région mo militaire ko fate banggue nder leydi ndi kala ha ɓuura tambade ndenka e kisala wonande ɓiɓɓe leydi ndi to Niger 12 militaire wasi fittandu muɗum ɗum ko hecci hanki yaltini ɗum ko jagorɗo ndenka e kisala o yaltini ɗum ko hanki ko wona ɗum ko ɓeena jettato e koninkoɓe gañima hen gañande muste no fewi kono armée leydi ndi holliti yoɓima pittali kewɗi no fewi taw ko ɓen joguitiɓe arméji yannoɓe mabɓe motoje kewɗe duppama hen kene wona 50 kilométre e nokku biteɗo Fontion noon woɗɗani keerola keeri tati hakkude leydi Niger kame Mali e Burkina Faso joni toon to Niger keddoɗen seppoji Gulli Diaw mbaɗi toon hanki ɗin seppoji caggal nde maire wuuro Ñame hanno ɗiɗon seppoji kora ɗum ko ɗon kamɓe ɓen fedde yinnoɓe seppude biteɗo Malikou Zodi ɓe kolliti ɓe caggal nde ɓe gulliti toon to suudu ñawore townuɓe keeɓi yamirore hanki ɓe mbaɗi seppoji e nder leydi ndi kala yiddeɓe ko arméji taweteɗe e nder leydi mabɓe kala ne mbawata yaltude e leydi ndi ko ɓuuri yawde ha tenti noon e koninkoɓe e leydi France ɓe hinde Barkhane caggal ɓen guila tan peeñi e leydi mabɓe ha ɗo ala ko usti haydara so wona ɓeyde gola wonande janguji e nder leydi mabɓe jagorɗo mo leydi Ghana ko fate banggue kuɓɓama ñaguima yaafuya no fewi roi Ansanti to nokku roi Ansanti autum fois ose tutu ko toon wañagui yaafuya ɗum ko caggal nde oɗon région heewi toon kuppiraji courant ha ɓurti ha ganduɗa roi o holliti hen metti mum no fewi caggal mo huɓɓi oto makko kanko e délégation timmuɗo jeehi ha toon gam ñagade yaafuya ko fati e banggue ɗiɗon kuppiraji baɗɗi toon tottogo hakkude e Gabon coopération payodinɗo hoorejo jagoɗe mo leydi Gabon woni Rose Raponda waɗi jillu mum jillu balɗe ɗiɗi taw ko jillu golle toon to Lomé ɓe ciifodiri ciifande jonde no fewi ko fati banggue jokkodiral golle kam e cehilagal hakkunde lamɓe ɗiɗo ɓe nogas ha fenma nogas e 1 octobre e nder lewru maydu to hen nde nder ɗeɗo hitande jagorɗo hoorejo jagorɗe mo leydi Togo waɗino jillu mum toon to Gabon gam moƴƴinde cehilagal kam e gonangal hakkunde leyɗele ɗiɗɗe to Cameroun gouvernement o heeɓi ñiŋali mawɗi no fewi iwde yogay sarɗi yankoɓe lundo ɗum nan ko caggal nde bateau goto yuwi taw kadi bateau iwno koto Cameroun ene jolni kene foto wonde 49 ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol pano ko toon to Guinée e Équatorial ha ganduɗa kene wona 19 neɗɗo faabama taw faabi ɗum ko marin mo Guinée Équatorial kene wona yimɓe nogas paaba en taw faabiɓe ko marin mo leydi Cameroun debbo goto ɓandu mum yiita heddiɓe jiitaka taw kono ɗum ko sarɗiyankoɓe hewɓe ñiŋi daƴƴere leydi Cameroun caggal teskede ɓiɓɓe Cameroun naɓe hewɓe ne lebte toon to Guinée Équatorial Birmanie Asan Suñan biyeteɗo Uwan Asan Suki debbo laaminoɗo leydi ndi pollanoɗo kene foto wonde joni hitande mankude seeɗa follano guila février hitande 2021 taw fulanomo ko laamu militaire ñalawma hande o wo ñawama duuɓi 4 e kasso caggal ɓe tuumimo ko mbuñaari e addude fitinaji e leydi ndi e ittude kay ko fade banggue kees kaɓotoɗo covid-19 e gueɗe baaɗe hono noon kala kono noon Amnesty International holliti hen mette mum no fewi Vladimir Poutine waɗi jillu mum hoorejo leydi Russie waɗi jillu mum subaka hande o toon to Inde jaɓɓimamomo toon nando makko ngol watti laabi ɗiɗi jillu makko toon gam wultinde cehilagal e gilli e golle gonde hakkunde leyɗele ɗiɗɗe oɗon saftinde on Inde ene heewi ƴettude armeji jondi faade e laamu leydi Russie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jam yo jaam Allah hiraneno